Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Rabbil alamin en jetti Allah no moƴƴi hande kadi eɗen e ñalawma Daka en ji Daka o nana yaha jam jam to banggue ndiyam ɗam eɗen jetti Allah no moƴƴi ɗo e Daka eɗen gandi enen foof ko forage uji tati goni ɗo forage goto mawɗo mo sen o mo ganduɗa woni 100 mètres cube heure forage goɗɗo gonɗo ɗo mo 50 mètres cube heure e forage goɗɗo kadi mo 35 mètres cube heure forage uji tati ɗi foof aɗi marcha aɗi jaltina ndiyam kadi ayi tottira réseau he wadde nden noon réseau o ne waɗi ndiyam te ndiyam ɗam ne timmi wawi hutora ɗum ɓe so a yi noon ndiyam ɗam yettaki won hen nokkuji ko tiwoji gaddoɗi ndiyam ɗi min dañi hen fuitaji kewɗi no fewi fuitaji noon addi ɗum ko yimɓe fewnoɓe dakaji mumen ɗi so gari e fewnude aɓe kewi fusde tiwoji sawi pusi tiwo noon kala daka gonɗo caggal mabɓe dañata ndiyam ɗon ɗo tiwo o fewnitaka goɗɗum ɗum nde laaɓi ɗi pewnetede won dakaji egginanoɗi ɗin dakaji noon ha joni réseau o yettaki toon amin badda hen hitande foof asifor nde walla en ƴeewen seeɗa kilométre aji seeɗa mbaɗen hen son ƴeewi ko fati e ndiyam ɗam comité d' organisation ne wallodira hen e asifor e ofor wallodira hen kadi e Sen'Eau wallodira hen kadi e wallodira hen kadi e asifor ofor Sen'Eau hydraulique kamɓe foof aɓe mbaɗa ballal mabɓe sa ƴeewi Sen'Eau kamɓe ballata en to banggue ndiyam ɗam waɗa ɗum ha ɗam wawa yarede waɗa ɗum mbaɗa hen colore pewna ndiyam ɗam ha feewa asifor ne walla en to banggue ɓeydugol ndiyam ɗam yetto e dakaji ɗi ngalaɗi ofor kadi addi camion ngaji ma timmu 25 citerne ɗin kadi nan ɗo e dakaji ɗi ngala ndiyam ɗi beele ɗi jaaha toon balla ɓe armé kadi en kaldino e mabɓe ɓe gaddi ko wonta fiwuji ɗiɗi mawɗi ɗi ganduɗa ɗin fiwuji kadi amin ballitoroɗi e won hen nokkuji eɗen jetta Allah no moƴƴi alhamdulillahi rabbil alamin hikka Daka o en jiyani hen caɗele ndiyam goɗɗum ɗum ko siftinde tan wonde ko wayno gaz kam koko haɗa hutorede réseau ji ɗine ko noon goɗɗum ɗum ko so tawi neɗɗo ne hutoro jeygol so 23 heures yoni kam yo taw hankkadi ñifi ɗum so tawi koɓe defannoɓe hade 23 heures eɓe par ɓe ñifa jeygol ngol so tawi ko ataye mbaɗanno kadi soɓe mbawi ɗum wadde termus walla goɗɗum ɓe mbaɗa hen goɗɗum ɗum kadi eɗen ñaagui wonduɓe e mawɓeɓe kadi nde ballataɓe ɓe jara ko heewi ɓe mbasa kadi yaade e nangue wulnde he nde wonno ɗum ne wallaɓe cellal mabɓe ndiyam ɗam ɓe mijata ɗum ko no fewi eɗen jetta Allah no moƴƴi hande sa ƴeewi hydraulique e ofor ɓe jaawi fuɗɗade golle ɗum addanno ɗum pression o wasa yettade won hen nokkuji tawata koɓe leel fuɗɗade hikka ɓe puɗɗima guila alkamisa ɓe kuɓɓi forage uji ɗi ha ndiyam ɗam yiihi yettoyi nokkuji goɗɗuɗi ɗo hande eɗen mbawi wiide nde Daka o joɗoto nde taw nokkuji ɗi ganduɗa ne mbaɗanno baisse de pression ɗin foof hankkadi pression o yettima ha pression o moƴƴi Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas.